tongiri gila 1977 woni hen wiiɓe a 1973 wadde ɗum ɗon kam hecci en machallah ko yetere Allah no feewi nde wonno ɓe mbi so tawi doole donki yo doole keɓ kono so tawi doole ndendi e ɓuuri yiɗede enene kadi ko ɗum saabi wadde si en gari ɗo sinno ko fodde seeɗa tan e jubbande ko kawruɗen hen ko ɗum woni ko kalaten hade men woɗɗoyde hen seeɗa ko salminde no mbiɗen ni ko saabi nde ɗo jonde ko wayno daakaa subalɓe so tawi en mbi daakaa subalɓe ko fedde nde ganduɗa jibinade ɗo e nder Madina Gounass nam daakaa subalɓe no woodi mo ganduɗa ko international e nder aduna o foof nden fedde rewi ha enene kadi en mbawi dañde e sababuji no jarata ha nde ɗo fedde wawi jibinade ko yetere Allah no feewi ko ɗum saabi koye har ɗo ko foof ene doga hen so tawi a wi daakaa subalɓe noon no yaaji wadde en calmini wonɓe toon to Gouloumbo machallah kamɓene kadi ko hen ɓe jeeya en calmini weeli garanaɓe wayno ceerno Ibrahima Diop kamɓe kadi jiidata ko ɗum ñande ne jeeya korosma kadi ko noon ceerno Siraji Gaye ɗon ɗo Fass subalɓe kadi aussi kadi koye daakaa subalɓe jeeya wayno ceerno Hamad Ali Sall sunnatu misira toon to Kolda ɓe fof ne jeeya e nder daakaa subalɓe wadde sen jiiɗi mbiyen daakaa subalɓe koko huɓtidini région de Kolda o fof fof huɓtidini ziyaro ko a 1977 gila e jinnaɓe meɗen walla mbiyen gila e jinnaɓe muɗumen gila e nden ziyaro sosa wona kamɓe tan noon gimmi garani koye mabɓe wonde ziyaro wat ala mataw koye jeeɗu neɗɗo noon so tawi a yeɗama hunde tan poɗɗa ko a yeɗama hunde a tottama daw nangtaden ha tiiɗo e ceerno meɗen mawɗo radiallahu taala anhu ko kañum yeɗanno en ziyara oɗo noddiɓe kamɓe jinnamen ɓe ganduɗa tawnoɓe nden ɓe wiɓe gaare e ndenden e kala saaha walla e kala hitande mbawen wadde ziyare mbawon yitodirde e koye mon mbawon wossodirde hen miijoji mbawon kadi jokkodirden enɗam wadde ko gila nden ha joni ne reeɓa woni gila 1977 faade hande ene yaaha machallah ha daakaa subalɓe ari ko kañum ne waɗi hen juuɗe muɗum somi faami namdal ma kam non tigui wadde 1977 ko daakaa subalɓe susa guuray gurdam sexraji din cagraji mo seydou wadde sen paabi ndeno joni en wona duuɓi 45 machallah jarama ceerno Mountaga Niass bandiraɓe nani paami no feewi ceerno Bassirou Niang a nani to ceerno Mountaga nayoriɗo to banggue daakaa subalɓe an gartanme namdal koko fati daakaa subalɓe kala lewru eɓe jooɗo an onon keede banggue kayeji ɗi e jonno holno batuji jarata e holno gonirɗon hen ha mbawen wallodirde e nder fedde nde ha kadi jonde nde mbarode lawol bisimilla ma a jarama no feewi mawɗama Samba Lo kono kadi jarama ceerno Mountaga e ɗo natirɗo e fammingol kadi ngol o fammini bandiraɓe ɓe ko adi ɗum foof taw to banggue daakaa subalɓe kañum ene jooɗo kono ko adi jonde nde ɗe jiiɗi siftide bandiraɓe seeɗa to banggue puɗɗogol mayre ma to hawno koye ñande talata ne hawri e 15 lewru jeenaɓiru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko ɗum woni ko hawrunoma to le 15 novembre mois 2022 e 2020 ko on saaha woni ko daakaa subalɓe ko fuɗɗi tawi kadi ina dari e fuɗɗande en e ɗen ɗo tegolle on mo ganduɗen ko Bayel Niass eɗen calminamo eɗen juuromo orote saha mon toon to Gabo machallah kanko ne o nde o feññino yidde makko nde o jooɗaki machallah o naati dendagal kala ɗo subalɓe mbawi wonde omo hollita ɗum en yidde nde omo hollita ɗum en fandare nde kamɓene kadi hay goto e mabɓe gantinani ko ganduɗa ko ɗum woni ko addani ngam yoɓe nden yoɓe ɓeydu rendude o tawi koɓe ndendu kono yoɓe ɓeydu rendude manam wooda koɓe mbaɗi wooda kadi koɓe golli ko heewi tawi wona no wotno e yaarede ni tan hayso tawi noon kadi ina moƴƴi kono ha joni eɗen jiɗi ko ɓuuri ɗum manam ko dari en kanko darde tiimi machallah o naati e galleji ɗi o naati e leeɗe ɗe ha ɓoyi seeɗa o dañi en yaadi makko kono de ceerno Mountaga Niass en fof machallah ina dari hen darde tiide Abdoul Gueye en kaw Doudou Sare en Ceelani Lo en eɗen calmina sen nimtirani juma kontan o dañi hen wallidiɓe makko alhamdulillah rabbil alamin onodi batu yimɓeɓe ngari nooti e keewa goomuji ƴetta so tawi jaroyi haaloyde fof ina winda inchallah ni woni goomuji ɗi fof ƴetta goomu yilirde en ƴetta goomu ardiɓe ƴetta goomuji ɗi ganduɗa ko potuji wawde tambade fedde nde fof yaltina ha timmi wiya ko ɓeeɗo goni wonoɓe hen ɗum fof ina jooɗi ina winda ina mofta ko ni woni Allah waɗi golle ɗe ɗe puɗɗima namdama holno wayata haalama e majjani
enen Madina Gunas ne hako e sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ne hako e lawol Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala ko ɗum waɗi hay hunde hen kala ko wawi jolde ɗo ɓen jonnuɓe ɗum ɓe teskoto ko wonno sababu ha ceerno ari ɗo holko ceerno rentino ɓe tesko ɗum ɓe gueto kadi heddade e ɗum machallah ko ɗum tagui fedde nde nde jooɗi nde miijima miccindi no moƴƴi yidde ceerno anda ko ɗum ɗo ko añi anda ko ɗum ɗo wiya hankadi nde eɗen mbawi fuɗɗade golle men machallah eywa yidde ceerno nde fof noon ko yidde Allah e nelaɗo ko yidde Allah sallallahu alaihi wa sallam ko hen woni ko hedda alhamdulillah tawa wonde ko ni wawata gasir rewɓe yo jowɗo banggue muɗumen worɓe kadi jowɗo banggue muɗumen rewɓe yo jowɗo banggue worɓe kadi jowɗo kadi banggue muɗumen jonde rewɓe nde ɓen gadoto jooɗade kala ñande 15 lewru fof kamɓe rewɓe ɓe jooɗo itte hay sinno ko worɓe ɗiɗo hay ɗum ma to so woni ko Abdoul Gueye mo ganduɗa kamɓe goni halfinaɓe koɗaɗo kuuɓal hankadi kala ko natata e ko yaltata alay sago ɓe ganda no wonira alay sago ɓe ganda kanko hewno yaade nden o sataw mon ɗo caggal ko yehi ko minne koye cukku makko ɗum timmomi hen ceer Muntaga oɗo kanko ne o ara min jaha min jaada e mabɓe on saaha min gara min jooɗo kala ko ɓe mbawi rendinti min binda min tonga min mofta Abdoul Ceerno emin calminamo to karamatu neɗɗo nunɗuɗo neɗɗo dariɗo neɗɗo tiɗɗo neɗɗo kadi jiɗɗo hoore muɗum so Allah kala ko wawno moftede ngalu e makko omo hisni ɗum hiskol ngol ganduɗa ko timmugol eyyi eɗen beltanimo so tawi yimɓe fof so mbayino no makko emin ɗamini inchallahu taala kala ko immana yimɓe fof jarat hen yeeso saabu o wona neɗɗo janfotoɗo min calminamo hen no feewi kadi ko neɗɗo daraniɗo fedde nde emin gandi ɗum min calminamo kala ko wawi hen dañede min nawatta e juuɗe makko min tottamo ko jogui alhaali muɗum foɓɓe wersede ɓe jaaha bersede makko e on saaha no woni alhaali no wotno e yarude so tawi rewɓe soɓe jooɗima kamɓe ñande 15 min tonga koɓe jewti ko woni yidde mabɓe ɓe kaala min minda ñande 16 worɓe ɓe jooɗo so ɓe jooɗima min yewtide min gaddana ɓe ko rewɓe ɓe kaali min gaddana ɓe ko rewɓe ɓe ko ndendini min mbiyaɓe ko ɗum ɗo minenne kadi worɓe ɓe ndendina jewta e toɓɓe muɗumen hol toɓɓere nde ganduɗen nde beele ko jokkere en ɗam hol toɓɓere nde ganduɗen beele koko abbiti e banggue fedde nde hol toɓɓere nde ganduɗen hol toɓɓere nde ganduɗen hol toɓɓere nde ganduɗen ndaare ɗi nanga toɓɓe ɗe ganduɗa ko pewɗe jaarude meɗen yimɓeɓe jewta e ɗum naftodira kadi e ɗum e dow koye muɗumen tawa eɗen gardi hen Allah ina laamu sallllahu alayhi wa sallam kala ko wawi dañede fof min jaaha min moftoya ɗum ha alhamdulillahi rabbil alamina wonko daña machallah eɗen jetta hen Allah no feewi ni woni ha compte banque udditama alhamdulillah ceer Muntaga ma aroy hen kayitaji fedde kadi dañama rewdaɓe hen ɓe ina ɗon ceer Muntaga omon ɗo jooɗi tampi hen kanko e omo ganduɗa ko président Dawouda Mbocci eɗen calminamo kanko woni mo ganduɗa ko gardiɗo daakaa subalɓe eɗen calminamo kanko ne kadi no feewi machallah en tout cas to banggue alhaali lengo jonɗeli ɗi ko ni kam woni no heewi yarude ina famdi e nder Madina Gunas gonɗo ɗo mo tinani daakaa subalɓe mo jooɗoyta ko kadi e jonde kadi daakaa subalɓe e machallah eɓe ndendi eɓe jiɗodiri e nder ko'e mabɓe eɓe mbaadi e nder ko'e mabɓe keno e poti watude alhamdulillah sabu ko ɗum woni ko jiknaɓe ɓe adinoɓe nehi en e muɗum ɗum tagui sukaɓe ɓe nde ngari tan jooɗa ko mawɓe ɓe ko ɓe mbi kamɓe ne ɓe mbawa jooɗade en tant que ɓe mbayani noon alay sago ko mawɓe ɓe ko puɗɗi ko e peewal ngal ɓe puɗɗi ngal wadde kamɓe ko ma tan ɓe ngara ɓe ndenda ɓe ɓeydo jokkodirde enɗam ɓe ɓeydo soccodirde e nder ko'e mabɓe ɓe ɓeydo kadi wallodirde kadi e nder ko'e mabɓe ɗum tagui daakaa subalɓe wawi sosede ngam yo en naftodir e miijade janggo ko arata holno ballodirten e nder ko'e meɗen ngam yo en naftodir e oɗo te saaha eno ceerno meɗen no yiɗiri eno jignaɓe meɗen no jiɗiri holno mbawirten waɗirde feere ha keddoɗen e muɗum inchallah ko ɗum de ina jeeya e ko immini daakaa subalɓe
tigi non alhamdulillah rabbil alamin mi haɗum ɗo tigi mi ɓaftani fof kono noon jaram no feewi Basirou Niang machallah bandiraɓe nani e goɗɗo cimtol pawedingol kono cimtol mantiningol kengol fayida kono kadi famama tigi rigui no mbiɗa ni e gata ceerno Moutaga ceerno Moutaga anani goho no ceerno Basirou Niang haalir ni kono an namdalam waɗɗata namdal men nane a haalni en holno daakaa subalɓe ardi guila gonɗom ceerno mawɗo caggal muɗum hankkadi ko sukaɓe gimmitina golɗe ko ceerno Moutaga gimmitin ɗum ngam joktade ɗum hol feere ne mbaɗɗon ha hankkadi ɓe limtiɗa nane ɓe gulumbonaɓe misranaɓe fasanaɓe sunanaɓe fof ha tinni ɗum kadi holno mbaɗɗon ha wuro ngo tinni ɗum ha hankkadi mbawi kala lewru ene jooɗo kala kadi e nde ziyara ari banda fof ene gara rewɓe worɓe ha toon to Fouta ene gara tawtirede e ndeɗo jonde beele ko fedde daakaa subalɓe gadduɗen sosde walla adi ko adi hade fedde daakaa subalɓe won peeje mbaɗanode ceerno Moutaga machallah namdol ma waɗi fayida beltimen kadi no feewi kadi aussi en beltinima Basirou Niang haala makko waɗi fayida no wayno si en jiiɗi mbiyen sa o jabtima namdal ngal namdoɗa kam ɗo ngal nde wonno fodde ko jiɗɗen jabtade hen ko ene jeeya e nder ko jabti ɗo ko ko hen soomi ko yettere Allah no feewi no babdude heewi wiide ni so tawi hoore selli e mata ko ngandi hisdi e wonata hen konguɗi malaɗe jaltata e hunuko jomum ko ɗum saabi kankane machallah o jaburini so tawi en jii tan daakaa subalɓe wayi no wayni heeɓi ko wonko saabi ɗum ko saabi ɗum ko ɗum namdiɗa nde wonno toɓɓe 6 tan mbiɗi gurdam aade ɗe so tawi en ƴetti toɓɓere nayeɓire nde fof ko hen soomi woni toɓɓere wiyeten être préparé physique et psychologique moral neɗɗo kala kaɗa waɗe aduna ma heɓana ɗum keblanoɗa ɗum ne mbawa heɓde ko jiɗɗa tan jikko kono so tawi haftima tan a wiya mi waɗ ɗum en mi heɓa ɗum sa arenaka aɗa wawi heɓde kono sa arenaka caɗele wontantuma ko ɗum saabi wadde nde daakaa subalɓe société ko heblo adi wadde woni no o wima nane ni Amadou Tidiane Niass machallah en calminima ha toon to Libreville Gabo nde o dañi gon miijo yidde sosde daakaa subalɓe o waɗi ko porte e porte ko wiyete damal e damal galle fof o naati e muɗum suudu fof o naati e mum kala neɗɗo o yettimo ɗum machallah haade makko wadde créé ko wiyete daakaa subalɓe neɗɗo fof o joddima mum Allah andi neɗɗo fof holko jaabima ɓe e jaada hen ɓe jaadaka hen ndo o waɗi gon heblo ha ɓari nde o wawi feññinande ɓe ganduɗa ko ɓe o hooli ko wayno Basirou Niang en e ko nandi en o yiɓe ko ɗum ɗo woni miijam joni noon ƴeewi hono golliron golle ɗe ko ɗum saabi wadde heɓde ngo waɗa woni hol noon ndo waɗi porte à porte nde waɗa ko wiyete caravane mo ganduɗa ko wadde jibluji ɗi ganduɗa ko e nder nokkuji ɗi kala jilluji ɗi jullu ngu adarinoɗo ko gulumbo daakaa subalɓe hin toon to gulumbo yewtidde mabɓe wonde daakaa subalɓe e jibinama eno Basirou Niang wima nan ni ko 2020 wonno ɓe nde ɓe gimmi gulumbo ɓe jeehi toon to Vélingara ɓe jodde e ceerno Ibrahima Diop e famille muɗum fof e nder Vélingara naɓe ɓe mbadde muɗum yewtere ko fate daakaa subalɓe jibinama ko ni e ni yiɗira kala ɗo min jetti kadi somin gaddi miijo amen kadi ɓen kadi dokka min miijoji goɗɗi ɓurɗi miijoji ɗo min joginoɗi min mbaɗi noon ko wayno Fass min jeehi toon e caravane jiya sunnata min jeehi toon misira min jeehi toon nde min gayni ɗin julluji e nder wuro e nder gure ladde ɗe min garti ɗo e nder wuro Madina Gounass kala to min gandi mawɗo nanɗo e nder wuro ngo mawɗo cubalɗo min jetto ɗum min disnodira mum min kollira yidde amen mawɗo kañum adden yiyande muɗum min tonga min mofta ɗum saabi gila nden ko eɗen golle min jiggone e yaarude woni no kewɗen wiide ni tan ɓen gandi alkule 4 walla mbiyen alkule 5 tambiɗe daakaa subalɓe ɗe ha joni Basirou Niang koye majji artano nane e mbiɗen ko gohuji 4 e johu goto wadde sen jiiɗi gila nden ha joni ko alkulal sakket ngal ko gonɗen e hutorade woni biyetengal jokkere en ɗamde ko yaate ɗo kadi dogate ko fof gohuji ɗi koɗi pirte e gohuji ɗi goh gadano wiyen kala kaɗa waɗa jogono ɗumen yidde so tawi alanaɗo men yidde kada tampini hoorema e goho ɗiɗo ɓo wiyan kala kaɗa waɗa jogoni ɗumen gandal nde mbawa andude ko gonɗa e wadde ko joho tata ɓo wiyen ko gaajari wadde mbiɗen ko gilli e gonga e gaajari e jokkere en dam e gandal wadde ko ɗiɗo coomi e nder daakaa subalɓe saabi ha daakaa subalɓe wayno waynoni kala komin eɓɓa hen min ƴewat alkule coomiɗe nder daakaa subalɓe min namdo ngal holko ngal sohli holko ngal yiɗi holko ngal sali min mbawa tumnade e maggal ko ɗum saabi golle ɗen jaari machallah gila nden noon kam ene yaara ndewmi tigel e kala hitande walla sen jiiɗi mben e kala batu nde ari fof cikka ko oɗo batu daakaa subalɓe meeɗi fewjede machallah yettere Allah no feewi eɗen ñaaki bandiraɓe noon nde ɓeydata wadden dowuji ha fedde ɓeydote yaarude yeeso onon tigui jarama no feewi ceerno Moutaga Niass bandiraɓe nani
paami tigirigi machallah beltim hen sanne ko sipsen bandiraɓe gonɗen koye heɗade yewtere men andu hoorema ɗo saktine Daka FM taw hande nayoɗon koko faati ziyara men subalɓe ɓennuɗe ɗo balɗe ko ɓoyani wadde bandiraɓe kala puɗɗima famde buddi yewtere nde ceerno Bachir Niang somin gartema to banggue namdal e nane a fuɗɗinomo jofade to banggue gardiɗo fedde nde o ko ceerno Dawda Mbocc wadde somin jiiɗi namdal doggol ngol gardiɗo dewɗo hen moftogal ha gadɗen gueɗe bandiraɓe mbawa famde e banggue ngol doggol min mbaɗo famde bisimilla ma. eyi a jarama no fewi mawɗo Amadou Samba Lo caggal kam nde no mbirumam ni ɓe fedde nde ne jooɗi waɗama goomuji ɗi ganduɗa yiilirde ɗi ganduɗa ko nde ɗo woni tampotode alhaali fedde nde no golle ɗe no moƴƴirta eno peewirta fof accama e dow juuɗe mabɓe caggal accere ɗum e jungo Allah e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde ɗum o fuɗɗi mataw to banggue hoorejo o yilirde nde koni ono sifori mataw hoorejo o waɗa ko Dawuda Mbocc kanko woni gardinaɗo fedde nde banggue cukku makko gadano waɗa Ahmadou Samba Lo e kuccodirɗo o cukku makko ɗimmo mataw ko faati faal ewa cukku makko tataɓo waɗa ko Yaay Sar ewa no mate en calminaɓe no feewi kamɓen siftorɗe ɓe machallah to banggue koolaɗo kuuɓal ko Abdoul Gueye kanko ardina ɗum ni secrétaire général o cukku makko o ko Bassirou Niang kaldo e mawɗo te saaha to banggue cukku makko ɗimmo ko Rama Won en calminaɓe no feewi ko noon ke to banggue kalfinaɗo ngalu ganduɗa ko ɓeɗo goni halfinaɓe ngalu ko Abdoul Ceelo e to banggue cukku makko ko Mayram Fall en calminaɓe no feewi e halfinaɓe to banggue juɓɓudi ndi ko Bayel Niass e kamɓe goni joguiɓe juɓɓudi alhaali fedde nde ko noon kadi wondude e Tidiani Gaye wondude kadi e Abdoul mato e Ablaye Niass eɗen calminamo ha toon to leggal nere ko noon kadi e Touré Sarr e ɓeɗo goni ɓe ganduɗa ko halfinaɓe kala ko appite banggue juɓɓudi fedde nde to banggue halfinaɓe to banggue jokkodiral manam so tawi fedde nde yiiɗi jokkodirde e pelle goɗɗe walla e ko nandi hen wonɓe ganduɗen ko hettuɓe hen no mataw ko Sarif Gueye wondude kadi e Bab Galle Diop e wondude kadi e Ousmane Sarr wondude kadi e Jalali Lo ko ɓeɗo goni ɓe ganduɗen ko heɓɓe hen to banggue horoɓe ngalu ewa juritoɓe alhaali ngalu ngu kisgol muɗum tawno kala ko wawi moftede alay sago ɗum kadi ma jogoɓe ganduɗa ko toppitoɓe ɗum alhaali muɗum mataw ko Mountaga Niass mo jooɗiɗen ɗo hande o ko noon kadi wondude e Alassane Sall ko noon kadi e Sarifa Sambou en calminamo no feewi wondude kadi e Aliou o Fall ko ɓeɗo goni ɓe ganduɗa ko halfinaɓe ko abbite banggue horgol ngalu to banggue waɗi kadi disneteɓe ganduɗa kala ko wawi immanede so tawi yilirde haali di ha gayni mataw ɓe kuccodirata e ɓeɗo ɓe disnodira e muɗumen ɓenne gadde hen miijoji muɗumen holno foti waati ɗum no mataw disneteɓe ko Alhaji Abou Ndiaye e calminamo no feewi wondude kadi e Ceerno Harouna Diop e Ablaye mataw e Ablaye Sarr e mataw ɓeɗo goni ɓe ganduɗa ko waɗaɓe goomu disno e kala en ko ne waɗe kamɓe ɓe joddete o saaha ɓe jewtide ndaare so tawi ɓe cakkiti ɓe jamiri bisimilla ɗum ɗon kadi ko non woni sifude so tawi woni mi wawi famde namdal ma noon tigui jarama Bassirou Niang machallah nanama kadi famam e ngol doggol bangol fayida kono kadi mantinigol ko noon tigui famam no feewi ceerno Mountaga somi artema fedde Daka subalɓe beele heeɓi kayitaji so heeɓi kayitaji kadi hol dewmi tigel to rewa to yaha to arta ha wawi dañede ceerno Mountaga machallah ɓeytat Allah no feewi ɗo Bassirou Niang yandiniri ɗo tan mi memto ɗon seeɗa to banggue hiɗirde to ko andinden tan wonde no mbiɗen Daka subalɓe ko région o fof nawori wadde so tawi a ƴeewi no simtirtimtol ngol ni nawri no kuji ɗi fof sa ƴeewi joni Alassane Sall on kañum ko Fasso Jeeya e Sirif Sambo kañum ko sunnat ayi Ablaye Saro on ko Gulumbo machallah wadden sen ƴeewi ɗon tan en gandat hankadi machallah nawde région ƴettaka tan hankadi madinaɓe tan machallah wadda yimɓe paama kam waɗama e potal dal waɗi ko ƴetta e muɗum adda ɓeydita ɗiɗo ne ƴetta hen watta e nder yeerude machallah beele mani kala ma wawi yiide hoore e Daka subalɓe heeɓi kayitaji ko wiyete GIE nde wonno so tawi fedde tafama tan ne moƴƴi ne daña ko wiyete e timtorgal nde jogo seedan faabu nde jogo ko ganduɗa ko ɗum tagatamo yettade won nokkuji
e en jippele kewɗe noon ne ngoodi e gila e madina ha e caggal madina eno ngooda mais taw ngala ko wiyete kayitaji walla ngala ko wiyete GIE nden fedde wonata tan wadde ko fedde kawren ndenden poɓɓen jewten so gasi cakuɗen wadde nen fe daakaa subalɓe nde wonno ne jogii yiyande nde ngannduɗaa wonaa ɗo tan nde fayi wadde alaa e sago e ndeer hibla muɗum miiji hen ɗo ɗe wat kayitaji e ɗin kayitaji noon en jetta Allah eɗen jetten kadi Baba Dawda Mbodj woni président mo Alamuta machallah nde inde ɓuri lollirde kankone kadi o dari men darde wonde fayde enen Fati Fall kankone kadi machallah kadi nde wonno kamɓe fof eɓe ndilla e ɗen gueɗe nde ɓe iɓɓi gewon miijo nde gonga ɓe jooɗaki enen fof en jooɗaki kono tawɗen ko yen gaccu haajuji men daranen ɗum haɗum wawa dañede woni gila e waɗgol photocopie ji carte d'identité ji wonɓe ɗo ɓe e wonɓe caggal leydi ɓe moni kala ndewɗen e muɗum ha wawi fodde carte d'identité mum nelɗen mbawɗen wadde ɗum retiré mbaɗɗen photocopie ji fof joƴinɗen gila ko watte négalisé e ko watte résidence fof Allah newnan en kam ha mbawɗen wadde ɗum ɗo e nder Madina Gounass keɓɗen miɗen ɗo subaka goto Baba Dawdo addi auto muɗum min e makko ene wonde nen Fati Fall mata min jeehi ɗo Kolda nde min jetti kadi machallah tawɗen ɗo kadi Monsieur Diallo kañum kadi ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo jaajɗo jiɗɗo rendo nde o yi en ne tan o yi présentation meɗen woni fandare nde gadduɗen nde o daari ɗe ɗeryol ngol o tawi membre ko joguiɗen nder Daakaa Subalɓe c'est que on saha Daakaa Subalɓe tumino ko e nder dingiral ngal ene joguino fodde temeɗɗiɗo e capanɗe joyo e jeegoma neɗɗo ɗum on saha Daakaa Subalɓe ne yaare ɗon temeɗɗiɗo e capanɗe joyo e jeegoma neɗɗo woni 256 personnes mo ganduɗa nani e nder Daakaa Subalɓe on saha nde min jeehi min kulɗitima ne o daari ha paari o wi ɗum ɗo kam hono mbawɗon dañirde ɗum e nder oɗo saha dabbo min mbiya ko yettata Allah no fewi kadi nde wonno neɗɗo kala kaɗa waɗa so tawi arni Allah tan Allah tawtata hen ɗum saabi min dañi ɗum ɗo wadde men daro inchallah dadoɗen ha ene fof ballodiren ha ɗiɗo kayitaji mbawa dañede inchallah ɗo o fonno wonde balɗe ɗiɗi walla balɗe tati o wi en inchallah ñalawma goto maɗum yalta somi rokki on rendez-vous so yonti sadde makka yalta Allah newni min daari hen ha fonno waɗede hen kayitaji cewɗi ponnoɗo waɗede toon to Kolda waɗa ha gasa e nder ñalawma goto min jeehi min mbaɗi déposé o rokki min rendez-vous Allah waɗi nde o rokki en rendez-vous o yonti won enen fof noon tawi en jooɗaka en kala ɗo won hankkadi koye téléphone ngaji jokkodirɗen makko ha saha goto on nodde wonde kayitaji jalti yen gati feere gaɗen kayitaji ɗi ñande jaaɗe nde kadi Allah ni kadi teɓɗen kayitaji ɗi gati ɗo e juuɗe meɗen o saha kam eɗin ɗo Daakaa Subalɓe jogui wiyete GIE ko e hedditi noon ko wiyete ko watte appel d'offre ɗum kam en cuwa wadde woni ko wiyete erango nde wonno kala ko jiiɗa ko ndewmu tekkel ha mbawa wadde joko jiɗɗa dañde ko a yimma taw tan kaftoɗa mbiya yaha watta ɗum waɗi gila nde keɓɗen ndi kam eɗen deeci taw ngam ɓulnade miijoji e ferde laabi ha mbawen dañde lawol labngol ngol ala guiye mbawen rewde ha keɓen ko poɗɗen hedde ko ɗum saabi o saaha kayitaji kam e dañama kono noon e mofta taw ha jiyen ko ɓuri ɗum inchallahu lamda jaaɓi inchallah machallah ko noon tigui jarama no fewi ceerno Moutaga e oɗo famuya labduɗo ko fati alhaali kayitaji ɗi ko darde tinde e darde lang e yidde kadi ko waɗata ko e gonɗude hen ɗum saboto ɗum wawa rewde ɗum ha Allah newna fof rewa lawol tawa ceerno gote ngala hen ceerno Bachirou merte ma to banggue ziyare hikko gartami ma ziyaro alhamdulillah bila min a yi woodi ñalawma nanganoɗo Allah waɗi hawde e garangal sarifajo alhamdulillah bila min dirtina watta altine dow yo hen on ziyaro fodde no yaari ni hikka fodde yiyande ma alhamdulillah gila to galle jaatika ɗo ha yaha galle ceerno ha jangtula ɗe bisimilla ma tigi a jarama no fewi mawɗo Amma Sambalo hono no mbiruɗa ni ziyaro e onote ñalawma ƴettuno ni alarba koko dirtinano taw kadi sarifo ene ara hono mbiruɗa ni tawno ceerno kadi so tawi woni ene daña koɗɗo mo ganduɗa ko poɗɗo nani teddude enen fof koɗo o ko koɗo meɗen gonga dendagal haajuji men ɗi joguinoɗen on saaha ha ɗum yawta mbawen joltinde hen ko foti rewde hen gonga ni woni kam alhamdulillah rabbil alamina jogi to yama ñalawma goɗɗo woni altine alhamdulillah ziyara o waɗa e makko ko adinde kankone ziyara nde ene yetto foɗɓe jooɗade jooɗima jewtidi hen ceerno Moutaga Niasso ko en jeeya wondude Touré Sarr eɗen calminamo no fewi eywa Abdoul Gueye wondude kadi mo ganduɗen ko Mayram Fall gogo Yaay Sarr eɗen calminaɓe no fewi machallah ɓe darima darde tinde so Allah mo limde kam juumat Baba Kodde kam kone eɗen calminamo no fewi machallah en tout cas darama no Tidiane Gueye en Sade walla ko Sadio en calminiɓe no fewi ɓen garte maɓe kamen inchallahu taala kono kam jooɗama machallah daara holko foti wawde
yawtinde oɗo te ziyara manam ngalu ko ganduɗa e ko foti wawde waɗede hen eɗen calmina kaw Souleymane Sarr machallah no feewi mo ganduɗa guil ziyara fuɗɗi kanko ne so Allah omo dari hen darnitinde kala nde yonti o waɗat hen fodde makko kaaji badgol foɗɓe darade hen ɓe daro hen daakaa subalɓe kañum kadi nde ari nde ɓeydi kañum kadi sembinde so Allah ɓe mbaɗi hen fodde mabɓe ɓe dara kam calculata ko ɗum ɗo yaar hen alhamdulillah rabbil alamin itta ɗo foti ittede ɗo waɗa hen machallah ko to banggue alhaali bertintereji muɗum ko jiiɗa ɗon gila ko abbiti e banggue siège uji gila ko abbiti e banggue base uji fof ma min gummi ɗo min daarɗo e nder Madina Gounass min tawi ko heewi koko ƴetta min tawi feere ala ko il faut ko min jalta machallah ni woni ziyara ko janggo waɗata on saaha comme ça no handi ni min pokkiti min jeehi min e Mountaga o e Sadio wondude kadi e Tidiane Gueye e Bakodde e Abdoul Gueye on saaha min pokkiru min jeehi ɗo ha Lenki e jamma futuro min pokkiru min mbaɗɗo départ min jeehi ha Lenkirin kala galle mo ganduɗa ko poɗɗo waɗde siège uji min jokkodirten waji gonno wiye Yero kono woni inde makko mata min tawimoron kanko no walli min ha min jiiti en ko heewi ko ganduɗa ko jogiiɓe siège uji ko luwiroɓe hankadi fof min ƴetti ɗum fodde ko yoni e komin cohlata min gaddi ɗum wondude e base uji muɗum on saaha ɗum kadi min gaddi nde min gaddi nde min jooɗaki ñande min jetti ɗum nde o nguɗote jammago min jetti ɗe ko 23h min jetti ɗo ko ɗon e ɗon kadi min ndiɗani e haɓɓugude base uji ɗi min gayno e haɓɓugol muɗum ko 1h jamma taw yoni 1h min gummoyi ɗo goto min fof jofi fati galle muɗumen wiyete subaka kadi min garti min dari kala ko fotno soodoyeede alhamdulillah taw soodoyama ko adino ñalawma ziyaro nden yetto ñande ale ɗo kala ko foti soodeden alhamdulillah fof ñanden sooda joƴƴina woni hankadi ala ko heddi so wona sabbade hoɓɓe meɗen aroɓe hankadi wiyete subaka kala ko abbite banggue siège uji yaltina ranza jooɗa yimɓe pin subaka tawi base uji ne kaɓɓa hanki jamma min mbayrani ɗo base uji 23h min jeeyi komin ɗanoyi min mbayrani base uji final subaka tawa base uji ne kaɓɓa alhamdulillah min fof waɗi ko yidde ko yidde nde kono kadi e yidde kadi ɓeydade sembinde ko ganduɗa ko ɗum ɗo woni ko mawɓe meɗen puɗɗatno en tawi kamɓe ne ɓe puɗɗiri ɗum e dow wondude e weluya weltare mawde guidgol ngol ganduɗa ko mawgol fewde e ceerno meɗen Cheikh Siraji Dine hay ɓesgu muɗum dendagal ɓe ganduɗa ko wondidiɓe muɗum ɓeydade sembinde ɗum ɗo ko ganduɗa ko ɓe goppi hande o e juuɗe meɗen wadde alay saago ko mbiyata ko so tawi doole donki yo doole keɓɗo kono woɓɓe kadi mbi yo doole keɓɓo gila doole donkani ɗo ni mataw elle ɓurata wawde fayi eyyi ko ni waɗa alhamdulillah rabbil alamina ne ñalawma o yetti kala ko abbite banggue sarwugol ɗum ne ka hankadi sukaɓe subalɓe ngari darima hen kañumen darnitinde mbawi wallodirede e banggue golle ɗe to banggue sarwugol ngol alhamdulillah ne ñalawma yi ha yetta defama paari heddi ko yimɓeɓe ina jaaha ina juuroyo yahama juuroyama ceerno yaha garten gottoɗen wottama waɗama duwaw yimɓeɓe mbajodiri e nder ko e muɗumen ciftodiri ko ganduɗa ko ɗum ɗo woni ko wonno hanki ko adinde ñalawma hande ene ara ene weeli gara toye bande en jiyodira e muɗumen jooɗoɗa e muɗumen mo mbayriɗa yiide gara jiiya ɗum ganda oɗo ko enɗam ma a rewata haaldeta ha namɗa wima tawa andande ke oɗo sah ko bande ko onon jiiɗi jiitodira e muɗum nde oɗon te ñalawma alhamdulillah rabbil alamin tan en tout cas darama darnitinde e Abdoul Thielo kanko ne min calminamo so Allah min gon fof kam min ciftoramo machallah ko ngayi koba otomoto sarger min ha heewi tebbo musudi ndiyam kala jarroɗo ñen musudi ndiyam ko kanko otomoto sarger ha heewi tebbo wi acca fo ya fo ndiyam kanko jogi ñande hen ko kala ko yaraɗe e banggue fakira alhamdulillah min kanko alaji Abou Ndiaye ne min jetta ɗum kaadi jetto emin duwonoma kadi no feewi so Allah o darima de kadi o darima so Allah o waɗi hen kaatude bawal makko kala gonɗo e nder Daakaa subalɓe tini wonde alaji Abou Ndiaye wonko waɗi ko gaari kobo yo Allah junno gumna makko Allah ɓoyne en ɗo jeesa makko ɗo ɓoyne kadi naftorademo alhamdulillah rabbil alamin banggueji ɗi foof sa yaari a tawa hen kala to moƴƴere nodda sa yaarimo ɗon sa yeehi toon a tawat mo wonde omo adima toon heddi ke ko beele an a ardi walla a ardani kono a tawat wonde kanko ko parɗo omo dari omo faadi on a jettoɗon golliɗon e makko e golle ɗe machallah ko ni kam woni ko mbawmi simtande men sabu kamde ziar no yettinde won yaaɓe won kadi heddinoɓe alhamdulillah minen kadi min kedditino ɗum heddodade e alhaali organisation mo ganduɗa ko goppade to galle ga jipporde ɗo galle kaw Souleymane Sarr en woɓɓe kadi jeehi kadi ko ɓuuren hewde kadi fokkiri yeehi gam to caali to e juuroyade e ceerno e ɗaɓɓude duwaw alhamdulillah rabbil alamin machallah ko noon tigui jarama Bassirou Niang bandiraɓe fof beltima e cimtongol waɗi fayida sanne ko noon tigui woodi jetti bandiraɓe kala e kuuɓal machallah
en jii bandiraɓe en gimi ha toon to Nouakchott ɓen gimi ha toon to Fouta machallah ha toon to Horlol ha toon to Kanel fof ngari kawtirde e ziyaro machallah bandiraɓe fof beltima hen no feewi eɗen ñaagui Allah kadi ko arata ka taw kadi ɓuura ko yawti ko ceerno Mountaga e ziyara subalɓe o liɗɗi ne gadde hen ɗin liɗɗi gaddeteɗi hol guure gaddoɗe walla ala hayso guurɗe kala gaddoɗe ɗe kam liɗɗi so ngari kam holɗe ɗe mbaɗante holɗe ɗe carete e hol nawanteɓe liɗɗi Mountaga machallah nde wonno mbiɗen ko ziyara subalɓe so tawi wi ziyara subalɓe kam e sikkam cubbalo kam jeyaka e ngollingu wadde ko ceerno men jeeyi ngollingu est ce que artude seeɗa tan eɗo calminɗa mbiɗa Nouakchott naaɓe ngari hen Kadel naaɓe ene wonde Horndol naaɓe en calmini Abdoulaye Houdou si machallah ko neɗɗo mo ganduɗa neɗɗo tinniɗo neɗɗo jiɗɗo hoore mum pasniɗo kadi paso mum machallah c'est que en jii ko rawane o fuɗɗi arde nde o arata rawane nde o nanno publicité o tan o rewi hen ɗum sikma wonede balɗe 3 balɗe 4 o waɗe lawol yidde arde ɗo tan e nder Madina Gounass hawrede e nder ziyara Allah newni o ari rawane nde o ari nde o yitodir kadi ɗo kadi e bandiraɓe makko machallah woni o hoti hikka o kadi o arti kadi guila mo immo tan eɗen jokkodiri e makko wadde en jii wadde ko ɓeydaro woni hen no sernaɓe kewiri ni ziyara kam ko ɓeydaro woni hen e banggueji ɗi kala wadde enen ɗon kam wonani en ɓeydaro wadde en calmini kankone kaw Abdoulaye Houdou Sy samedi hanke o jogoto dawtude kono ma toon gantu faali ne wawi wonde janggo subaka so Allah newni inchallah o ƴeewa wayintade fatude toon to Nouakchott alhaali liɗɗi kam gila daakaa subalɓe arani enen kam ko kewneɗen yiide e zéro uji meɗen so tawi lingu addama tan ko ceerno jeeyi nde wonno enen koye majji koɗɗen koye majji mbalten koye majji ñallaten jamma ñalan suɓa kikiɗe wadde ñalawma ceerno so yonti ko ceerno jeeyi ɗum kam cubbal jeeyi ala hen gueɗal e heddoro seeɗa tan e nde wonno e kala saaha waylo wayluje ne mbaɗa enen daakaa subalɓe kam ha tengti e Basirou Niang walla e Mountaga Niass wayno walla ko wayno Abdoul Ba Mamadou Gueye on banggue kamɓe keewi tan ko leƴƴade ende yaha kono ɓe kumpitaki bundi muɗum holno liɗɗi ɗi jarata e kono noon fodde seeɗa ko jiyanoɗen hen subalɓe fof soɓe gartini ko wayno Gouloumba wayno Fass subalɓe wayno Sunnatu wayno Missira ha ɗo e Madina ha e guure meɗen Fouta e Casamance naɓe eɗen ko wayno Ziguinchor e ko nandi hen eɗen jiyano ɓen fof ne gaddanno liɗɗi seɓe garino e nder sahaji jawtuɗi seɓe jettinom derta galle ceerno ɓe mbaɗanno ɓe jetto ɗon e sara duɗal ngal to woni ɗo duɗal janguirde nde ɓe jowo ɗon liɗɗi ɗi fof e ha ceerno ara e yiyaɗi waɗa duwaw liɗɗi ɗi no après ceerno itta neɗɗo muɗum wiye pecce nawoni e kaari nawoni e kaari wadde firti nden wadde liɗɗi ɗi so gari ko e junggo ceerno mbaɗano ɗen nam ha joni koye junggo ceerno mbaɗɗen sah kono ɗo joni no yaari mataw ko jamanu o yaari noon ɗum saabi so tawi liɗɗi gari joni kewɗen nawde galle Souleymane Sarr direct si en jettima ha mawɓe meɗen ɓen gara ɓe joddo ɓe jiiya liɗɗi ɗi nde wonno ɓe keeɓi yamirore holtoon e holtoon liɗɗi poti nawede ɓe guitta neɗɗo fof ko wayno Basirou Niang ɓe mbiya nawan kaari ɓe guitta wayno Amadou Sambolo ɓe mbiya nawan kaari nde wonno ɓen ko anduɓe holtoon e holtoon liɗɗi ɗi nawate wadde ha joni enen kam enen subalɓe ɓe ganden kala lingu wawngo arde hen aɗa tawa a tawaka ande lingu kanko ceerno jeeyi wadde ɗum waɗi kala hitande kam ko noon tan kewɗen waddide machallah noon tigui namdel daɓɓille ha joni fewede ma tan elle ko an ko Tamba ɓurɗa joɗade kono elle kala nde wiya jonde daakaa subalɓe elle a tawtore woodi min ko Tamba gonmi o dumunno hay ni to kalame mani sah mataw ko yamirore tan joƴƴinen ɗo o saaha ne gasa ko dawi ɗi tan ne wawi wonde subaka dawten walla e janggo kikiɗe kirniten enen kam en jooɗaki kono noon nde wonno yidde nana e nder ƴiƴam meɗen ko wiyete daakaa subalɓe ko mi ɓoyno fooɗanade ɗum c'est que min komi munnoɗo e nder leƴƴi goɗɗi ha ɗo joni sah junggo e koyngal yalti heddi junggo e koyngal c'est que gila mbaɗa lada koye leƴƴi goɗɗi jadannomi mbaɗa ƴetta jawdam mbaɗa waɗa hen hay sinno heewani mbuuɗo buɗɗi ɗi mbaɗa waɗa hen on saaha mi yiyano ko gonmi ko mi yiyani kadi holto konmi dogande Allah waɗi noon machallah ha Bayel Niass ari o miijini men ngoɗo miijo o wanni en ko wiyete daakaa subalɓe gandumi daakaa subalɓe ɗo mbaɗaɗo wona onon mbanna ko min wanna daakaa subalɓe so tawi ko moƴƴi ko min moƴƴani so tawi moƴƴani ko min wasmi moƴƴani wadde nden ha joni jarani kam wadde e kala batu tant que ko liggey hooram joguimi mi yiyani ken wawi hadde mi arde batu mi yiyani on ñalawma tant que ko liggey ɗo tolnimi ɗo min liggey hooram joguimi kala nde batu yonti so tawi ko samedi hoddira jamma ñande aljuma nde mi hirdan mi ara mi waalo ɗo so tawi ko altine ñande dimanche mi hirdan mi ara mi waalo ɗo mi wona ɗo balɗe ɗiɗi batu rewɓe o e batu worɓe ha gasa mi wawa hoode
hay sinno somi hoddirama mi ari sa mi jooɗake batuji ɗi yo mi tine ɓannam ndu tan mi ari e nder Madina Gounass jalama batuji ɗi mi yaada men ha woni batuji ɗi mi ara noon saha Dakar gonnomi ñande batu o waɗat mi dawata ɗum o min kam mi yaadami muɗum on saha ñande batu waɗat balɗe ɗiɗɗe ñandele 15 e ñande 16 somi andi ñandum ko batu mi jooɗat mi fare vocoji gatoje téléphone ɗum saabi ha woni e kala batu mboɗo yiɗa vocoji ɗi mbaɗe e nder téléphone hayso wonani min hono am goɗɗo nanto jooɗi ene yiɗi dañde hono ko dañmi go walla ene yiɗi wadde hono ko no mbaɗatmi ni eyyi ko ɗum saabi daakaa subalɓe kam ko e nder ƴiƴe mam woni so tawi ko nder 4 heures jamma woppat ha jam mi ara mi yaade machallah ko noon tigui jarama no fewi ceerno Mountaga Niass ɗum kay yiyama ko ɗum saabi namdal ngal ari gonɗo toon to Tamba kono luppata batu ko ɗum saabi min namdi namdal ngal wadde bandiraɓe ɓeydima kadi famde tigui rigui machallah noon ko siftinde ha joni gonɗen koye yewtere men andu hoorema ɗo saktirɗe men Daakaa FM torkalla machallah hande nayoɗen koto banggue cubalako woni ziyara men subalɓe jawtuɗe ɗoɗite balɗe ceerno Bachirou yewtere nde han kadi woni koye gasde a haali nane yadama donde lenguel addude bagsuji ɗi joni noon caggal ko hankadi gueɗɗe mbaɗi ha sakama beele bagsuji kotino walla kotano walla holko kaldude mabɓe foti balɗe pour wonde ga en alhamdulillah e to banggue luwas enen fof eɗen majjayino yaari so tawi a haaldama manam aɗa haali luwas ko kalduɗon e oɗo te ñalawma hande ko ɗum ɗo joɓata so wiyete bagage o artani ɗum ko joɓata kadi yalla suuɗa eywa ko luwa ko fo hay so tawi ene seeri alhamdulillah no yarani fof tampere nde no heɓtori yimɓeɓe o wonnete ñalawma ni fof kamɓe addunoɓe ɗum ɓe ɓe padani ha weeti ñande ziyara o gasi nde ko ñande hen haɓɓa fof ñande hen base uji ɗi kaɓɓita ko ñande hen siège uji ɗi fof konta ha timmi anda goto kala ko ƴettano e muɗum ko ni wayi min gandi fof timmi ñande hen taxi ji moto ɗi dari e ngun jammagu nawta allahu akbar nde bagasuji ɗi nawta tan ɓe garti on saaha minenne won bagasuji kettinoɗi ga woni minne mbiɗe toppiti e ɗin on bagasuji hankadi holno dentirta saabu ko adduya ko ene heewi eywa ɗi woni Mountaga en équipe ji mo gande ko jaron nane o kamɓe fof on saaha ɓe luttiti ɓe nawti bagage o base uji ɗi séjour ɗi fof nde ɓe garti kadi ko e ngun jammagu kadi min jooɗi calcula ko waɗa hen ko fof hawra kawri ko naggam halis o holɗo naati holno o naatiri holko sooda e makko holko yaltina e makko ñande hen fof ton ga alhamdulillah min e Touré Sarr wondude e Mountaga o ganduɗo jooɗi ɗo e Abdourgué mais ɓeɗon e ñande hen jottini min dartini fof fewta ha feewi ya ko ni woni no yaari yilirde nde totta ɗum haala alhamdulillah rabbil alamin ɗum ɗon kam ko ni no ɗum yarno ceerno Mountaga no eɗen calminamo o mo kuccidirno hande ko jambaro ko katante machallah so arani Daakaa subalɓe fof no foti ɗo tinata wonde Mountaga o arani e kala haaju bawɗo heɓtade yimɓe fof tinata wonde oɗo haaju kam heɓtimo hay sinno o sellani ene jaranimo o ara machallah o arata o tawtore batu o batu meeɗa yettade ha o wasi arde o tawtore ɗum ko teskima ɗum kam ko lawol goto ɗum meeɗi wadde hay ɗum o nodda téléphone ɗo jaroton saaha kala nodda téléphone ɗo jaroton saaha kala nodda téléphone jaroton ha batu o gasa machallah emin jokkodiri e téléphone ngaji ɗum hay hunde ala ko meeɗi humpudemo hen o meeɗani kadi jabde ɗum gam ɗum fof o softinat ɗum ɗum Allah ene waɗi ɗum e makko machallah Daakaa subalɓe fof wadde ene duwono nde Allah juutana to gurdam allahumma amin yettina anniyaji ɗi fof mbi jaaɗi so sallallahu alaihi wasallam nayi ko jejjinnomi e banggue yilirde seeɗa nde hebloyɗi no mbaɗa ala ñabu jay kanko waɗi ko waɗi fayida machallah o noddimo ganduɗa ko kumpiti ɗum gandude ɗum on saaha ari amadou ari waɗi heblo yimɓeɓe goto fof andi poste mo dari o holko foti wawde gollude e makko o waɗi hen heblo alhamdulillah kankone kadi machallah alhamdulillah wadde yiɗirde fof sa waɗanoma heblo ɗo galle makko ɗo holno golle ɗe pottata wawde ɗowirede goto fof poste mo heedi o wawa andude taw kadi a natani e gollal goɗɗo machallah noon tigui jarama Bachirou Niang bandiraɓe nani paami machallah beltima sanne ceerno Mountaga hojjumaji hetti ko hewani fodde ko jewtiden ɗo ko anani fodde kadi wonko joguiɗa ko ganduɗa ka namda ko fate golle Daakaa subalɓe ɗe ko poɗɗa ɓeydude caggal ɗum mbayden hankkadi bisimilla ma machallah ko waji ɓe mbiyata ko nde wonno ko heewi nagge ngue fof heƴata e barmi o mata ko fodde seeɗa tan ƴetteten hen hande kadi min beltanimama no feewi machallah kadi ko ballal e Daakaa subalɓe kam no kewɗen wiide ni tan ne gas enen fof kam eɗen kumpiti ɗum ko hunde nde ganduɗa 60 gila 2020 faade joni
sen jiɗi mbiyen no yaare duuɓi ɗi walla duuɓi tati wadde ala gonɗen hannde kumpaɗo ko daakaa subalɓe woni e dow mum heddoro tan ko yen ɓeyde tinnade yen ɓeyde tinnade neɗɗo hota heɓ hunde nanga tan cikka ma taw a hebdi aɗa ɗo poɗɗen tinnade tigi poɗɗen darade e jattindade ɓeyden darde e golle c'est que ko joni puɗɗiɗen golle en jahan taw ko yewtu ko fof ko lasma wonno publicité wonno enen fof en jiiri gite men en memri juuɗe men en gandi hankkadini kam ko yeeso tan fayi wadde yeeso paaɗo wadde en potano ñamde en potano yarde en potano ɗanade en potano poɗɗen ko tinnade e kala saaha nde bato nodda fof tinɗen jehen notoyɗen beele ma en mbawa dañde no humpito c'est que janggo e jaam men pot goto baɗono Elhadj Ndiaye walla poɗen baɗono bakodde mbiyan hannde ar joɗoni en radio ko fate daakaa subalɓe so tawi on jogaki humpito ko fate daakaa subalɓe so ari waɗat ngakkene wadde goto men kala mo ganduɗa nani e nder daakaa subalɓe yo tinno daña humpito ko fate daakaa subalɓe beele janggo e jaam so tawi namdal arema walla a yi ko ganduɗa poɗɗa naftude daakaa subalɓe taw ma waw andude hono poɗɗa ƴettirde ɗumen raɓiɗina tan ko namde toon fof machallah a namdima min beltima kadi no feewi aɗen tatat Basir Niang tan après tigi noon tigi jarama no feewi ceerno Mountaga karalla no hollira hojmaji ko seeɗa heddi noon tigi ceerno Bachir bisimilla ma konngol mbaynigo sonko ɓeydata seeɗa mbaynoɗen hankkadi hade ɗum komi jejjito mbiɗa wiyawde mbiɗa salmina mo ganduɗa ko yaay ko yaay sambi tettunomo yewtere nde ko jambare kam machallah ko katante ko neɗɗo dariɗo kam no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi alhamdulillah machallah dariɓe mbiɗo heewi kono kanko woni kadi alhamdulillah darde makko ina laabti hen wadde kono ceerno Mountaga no wirni tan eɗen gueɗo bandiraɓe foof so tawi woni heddiɓe eɓe gandi kam ko ɓuuri ene hewde ha joni arani taw woni heddiɓe ha joni nan toon lobbiri kamɓe goni haalde inchallahu taala yoɓe gar on saaha ɓe jokko e golle e jiiɗa ɗawde hen hay goto jiɗɗen ko kala ko wawi kewde hen tawi goto foof ene andi saabu ko jeeyal fofof inchallahu taala daakaa subalɓe ɗo fayi ɗo so yettima wona subalɓe tan wonanta nafoore anniyaji ɗi ɗo faya to wona subalɓe tan wonanta nafoore e ko cubal e mo wona cubal fof ma naftoro ndeɗote fe inchallahu taala anniya ɗi gandi ko jogaji wadde yimɓeɓe fof yo tinno ɓeydo arde e jeeyaɓe hemɓe yo gar jonɗeɗe ɗi ɓe cuwa jokkade mbaffere kadi gara kadi mbawa kadi jokkade alhamdulillah yimɓeɓe fof no ina jiiɗi ene gas wonta kadi ko haajuji ɗi tan gonata ɗum ko noon yoɓe pittor hen oɗo haaju ɓe ganduɗa haaju mabɓe inchallah annena jarama no feewi e calmini mo ganduɗa cameraman meɗen mo ganduɗa ko Abou Thiam machallah a jarama no feewi Allah seedindol e karalla men mo ganduɗa mo jaggannoɗen Adnan Thiam moƴƴere makko e ceerno Mountaga mi calminima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Mountaga ko noon tan hankkadi ɗi mbatte e juuɗe ma tan machallah waɗi fayde non tigi jarama no feewi noon bandiraɓe sehlaɓe musidɓe teddiɓe yewtere men andu hoorema e jamma hande o nayorno koko fati alhaali cubalago woni wiyaɓe no subalɓe ɓennuɗo holno sifirno no golɗe jarno wadde en nani enen kala en paami tigui no yarni en jetti denagal heeɗiyankoɓe kala e kuɓal tawno koɗo men ko ceerno Mountaga Niass e ceerno Bachir Niang camera men to banggue Nangue TV ko Abou Thiam moƴƴuɗo haaji mum karalla men toon to studio mom Mbour e Gounass walla Médine Elhadj ko Adnan Thiam en jetti bandiraɓe kala e kuɓal dokkaɓe aade tan ha sahaji goɗɗi so Allahu lamɗo jaaɓi bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe tinnodiren nanggodiren iɗan bande ko jiɗanɗa hoorema Allah jarama on jarama